ndekiri yonde ko ruggiyankoɓe kañumen mo kawri fof dartinat ɗumen ƴeew ko keɓe mumen so tawi ganduɗa hoore ma keɓani mumen haydara ene negani warde ɗumen nder hen bandame ruggiyankoɓe jeneyamen jaseje ɓe coppi yimɓe ɓe coppi pucciɗi ɓe coppi heewɓe min hooram ɓe coppi amen e koyngal kadi ni gañimi e nder hen noon min kabtima seeɗe min kabti ko min mbawi habtade e nder hen jiimi heewɓe amen ne mbara hankadi ni koccumi puccam hanko gañi no feewi to ngu wonɗo ngu hattanani ni yaare kono noon mbaɗi maggu karti maggu ngu noyimi ko juuti gartimi ha goɗɗumiɓe tan puccu ngu yeni min ne janormi la tabba jere tekkere ɓe ledde rondake gacce ñiiri belde kakol sukaɓe ne gadda so kaɓata tubakoɓe mbi la vie est un combat jusqu'à la mort aduna ko sippiro ha mayde mamma en liɓaka bamma en liɓaka ñalowma hande a wari a darima a liɓaka. assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on beltanama on mbiyama mba jaam Allah wone moon ha joni ko seeɗa moon guiɗi moon jahano moon usarsi waɗi kadi weltinde pittali no wono waɗde kala saaha bana men en gari jokiranden histoire men darol men o puɗɗinoɗen ñandene Sara yehino ha ɗokko goto gayni darol mum gayni histoire mum ɗokko goɗɗo heɓɓimen jogori haalde histoire mum Sara haadi ɗon wi lamɗo so tawi ganduɗa hoorema wawi nokkude mo jammo goɗɗo o wuuri mo wawa haalande ɗum darol oɗon ɗo ko ɗiɗoɓo bana men lamɗo o hokkimo yo wuur joni noon alay saago jokkiren ƴeewen holto fayi kono noon ko adi kadi jokkiren mbaɗeno ngo onon wadde mbaɗe like vidéo guiɗo joni kalmo waɗan abonné kadi aussi waɗ abonné woto luppude ganduɗa hoorema épisode aji mbaɗɗi fayida bana men e nder hen nde yano ha jammo ari Sara e lamɗo lelima Binta kañum kadi lelima to wowno lelade nde yano ha wen ɗo Binta ari findini Sara wi Sara mo wonam so tawi aɗa anda ar haalan min darol ɗokko ɗiɗoɓo bana men e nder hen Binta namdimo ɗum Sara wi watta caɗele Sara namdima lamɗo wi aha kay yo haal banda men Sara fuɗɗima e nder hen kanko Sara wi ɗokko ɗiɗoɓo ƴetti konngol huccite Dieynaba wimo debbo tedduɗo debbo joɗɗo jontaɗo minne mo jiiɗa o komi ɓi lamɗo minne jibinami de babam toppirima hakkillam o no feewi sabu o jangini kam ko heewi o ƴeewi ɗon e leydi he anduɓe mawɓe o addi ɗumen pour yo janginam ɓe jangini ham Qur'an ɓe jangini ham école e nder hen e duuɓi seeɗe Allah hokkimi rende deftere Qur'an nde bammi ɗum e hooram mi haalani ɗon tan jangumi sari mbattumi hen ƴewmi defte goɗɗe anduɓe mawɓe anduɓe tedduɓe jangumi ɗen defte kadi ko école ko kadi mi jangi ɗum mbawmi ɗum ene weeɗirimi no feewi kono noon kadi mi jangi bindol so tawi mi windanima ɗo en a yeeɓat kal bindol somi fawi ɗon bindol am ngol majjinat ngollol bindol nde tawno mbeɗa yooɗi bindi nde tawno mbeɗa wawi windude kadi bindol ngol ne welimi ko ɗum ɓuuri mi yidde jangde nde mi jangi ha heewi mbeɗa andi de kono noon so arte ha binden ko ɗum ɓuuri mi softande nder hen noon kandalam ngal yaaji haalam kanen haale e leydi amen he haalam kanen haale no feewi kal ceerno gonnoɗo ɗon walla gando gonnoɗo ɗon e leydi he mi dattimo ɗum Allah hokki ham sembe e fartan andude ko wayni en haalam tan haalte e leydi he haɗa en ɗon tan hay caggal leydi haalam ne haale leyɗele takkiɗe haalam ne haale toon wonde Allah ne hokkimi andude kadi Allah ne hokkimi wawde windude wona men nde yano ha ñalawma goto lamɗo leydi takkini min ndi nde tawno ene nanami saaha fof ene yiiɗi yiidemi waɗi yimɓe mum yo ngar hedde babam kalan ɗum wonde hamo yiɗi mi ara toon mi wonde moron hayso ko lewru nder hen ɓen nelaɓe ngari jettima kalni babam weltima hen no feewi nde tawno babam ene yinno mi yalta leydi ndi faye leydi wondi wasata kadi mi ɓeyditoro gandal
babam weltima hen no feewi o jaɓi ɗum ɗon wonde yomi yaade mabɓe nder hen min gonno baltere min kebli ƴettumi defte seeɗa nawormi hankadi mone amen fof waɗimi puccu mum min jeehi hankadine min jeehi ko juuri e tawno leydi amen ndi e leydi ndi ɗo kadi yaa ko balle sappo jahanta ɗum en woɗɗi ha maayi ko puccu yarata hen kadi mbaɗi puccu amen min jeehi hamin goɗɗi to min jahata ɗo tan min coyni yeesa amen to fundi min coyniron poussiére en ummo en fayi asman ndekiri yonde ko ruggiyankoɓe kañumen mo kawri fof dartinat ɗumen ƴeew ko keeɓe mumen so tawi ganduɗa hoorema keɓani mumen haydara ene negani warde ɗumen bana men ɓen noon ganduɗa hoorema ruggiyankoɓe min jiiɓe aɓe keewi aɓe paya amen haɓe kartina pucci mabɓe kartina pucci mabɓe paya amen minen noon min gandi ɓeɗo ko bandiji so tawi min mbi hamin kapto a mbawi ganje min juuri juuɗa men min mbiɓe komin nelaɓe ko lamɗo leydi o e neli min woto ban min haydara kamɓe noon ruggiyankoɓe ɓe mbi holko wondi min e lamɗo o so neli on min lamɗo on laamaki min jiida leydi ko wondi min hen nder hen bandame ruggiyankoɓe jenayamen jaseje e coppi yimɓe e coppi pucci ɗi e coppi hewɓe min hooram ɓe coppi amen e koyngal kadi ni gañimi e nder hen noon min kaptima seeɗa min kapti ko min mbawi habtade e nder hen jiimi hewɓe amen ne mbara hankadi ni koccumi puccam hanko gañi no feewi to ngu woni ɗo ngu hattanani ni yaare kono noon mbaɗi maggu karti maggu ngu noyimi ko juuri gartimi ha goɗɗumiɓe tan puccu ngu yani min ne janormi puccu ngu heɓani ummitade puccu ngu ko ɗon heddi min ne jaarumi koyɗe ɓeɗa wadde gañandam nde ɓeɗa daasa koyngalam ngal ha nanme ladde hankadi ni ɓoye ɓa fof mi sorno e lekkeje so tawi mi yaani haydara kadi mi arti e lawol he non tan bammi noon ha juuɗi fotani neɗɗo kadi mi yaani wuuro nde ɓoono noon garmi ɗon e hayre saɗa hayre ɗon o waɗi firwiji ƴettumi he bananuji e pomuji ƴettumi hen ha heewi nanme hayre he nde nanme hayre he poftimi toon ɗanimi toon ha weeti jaltumi kadi koccumi lawol jaami kadi ko juuti jaami ha tampumi Allah waɗi garmi ɗon e wuuro nde nanme wuuro he tan jimi ɗon place goto jaame place o nde ko tayori woni ɗon jettimi calmimi tayoro salmini kam tayo nandi kam holmini holko mbaɗemi ɗo kalanmomi holmin holto jeyami e holno gardumi ɗo caɗele mo kemme lawol ɗe fof haydara mi suuɗani kanko tayoro nde kalanmomi ɗum nde o wi kam ɗum ɗo ko kalanɗa kam ko kam woto haalan ɗum goɗɗo sahanane saabu lamɗo leydi ndiɗo ala fof ko ɓuurimo anje bamma o ɓooyi habde bamma so tawi o andi noon aɗan ɗo en amo negani wardemo wadden woto haalan ɗum hay goto bana men nde tayoro wi noon nde jaadnimomi mbimomi so aljeyi mi haalata ɗum hay goto hono o daari kam o andi o to woni ɗo ko tampi o wi kam yomi ar mi looro o walli mi loorimi o ɓattinimi ñamde ñaami ha karmi jartimi ndiyam nder en min jooɗi ɗon amin jewta o namdi kam holko mbawmi liggade mbimomi min mbeɗa jangi ko heewi mbeɗa andi ko heewi kadi mbeɗa wawi windude kala ganduɗa hoorema bindol pawagol ɗo so fawi ɗo bindol a bindugol majjat nde mbimi noon nde o wi kam ɗum tan ko mbawɗa windude e wonde aɗa jangi ha heewi ko ñammuɗa o so tawi a wawa hutorade ngolko nafatama ɗum ɗo kala ɗo so tawi tan ko ɗum mbawɗa faam hay losol mbura hewata ɗo e leydi he o wi ko kala ɗo ko so tawi tan ko ɗum tan mbawɗa faam hay losol mbura danca ɗo e leydi he ɗum wona liggey wiya so tawi on meccal mo mbawɗa wiyama ala min kam ko ɗum tan gandumi o wi ɓayde a ala meccal wadden alay sago mi soranma jambere e ɓoggol jaaha ladde tenoya leɗɗe gadda jeeya oɗo men o wi kam ɓayde a ala meccal alay sago wadde mi soranma jambere e ɓoggol jaaha ladde tenoya gadda leɗɗe jeeya beele mbawa dañde hunde mbasa fawade hay goto sabu fawade neɗɗo welade e nder hen noon ɓayde ala ko mbawmi hen mi jaɓat tan jammi o wi ko nde wenno
o sodnimi jambere addi ɓoggol o tottimi o ƴewanimi ɗon yimɓe yahoɓe oɗon banggue o wi yoɓe nowaram jaaɗum e ɓen min naata ladde he min coppi leɗɗe ha heewi min garti mon fof rondimi waare mum leɗɗe addi min mbaɗi samuji min jeeri leɗɗe ene jeeri ɗon e leydi he leɗɗe ɗe to gaddoyteɗo woɗɗani ni ko noon tawno yimɓe fof ene gaami addoyde leɗɗe sa addi tan a yeeyi woda ko dañƴa sabu leɗɗe ene jeeri ɗon on saaha nder hen banda men ñande fof mbeɗa waɗa noon en fof mi yaha mi teenoya mi adda mi yeeya ha dañmi hunde Allah waɗi mi dañi hunde ƴettumi kala ko wawno waɗandemi kanko tayoro jommomi ɗum gila garmi ha ñalawma hande o kala ko wawno waɗandemi jommomi ɗum e nder hen noon continue mi liggeyam ñande fof mbeɗa yaha mbeɗa teenoya mbeɗa adda ha ñalawma goto jaami ha nder laddiro nder mbimi hande dal alay saago mi yaha ha yeeso jaami ha nder jimi ɗon leɗɗe ha keewi gonmi e tende nde tenami de ha piimi ɗon e ɗaɗol lekki nde piimi e ɗaɗol lekki nde ɗaɗol lekki ngol fecci tan jimi ɗon ko wayno palade ni nde jiimi ko wayno palade o ni tan guittumi palade o tawi ko gasko woni ɗon lesto ene waɗi escalier ɗim ha escalier less leydi ko meeɗa yiide jiimi escalier o tan naami e gaska he tellirima escalier o nde kadi yo nde ko galle joɗɗo woni ɗon galle o sinkira ko kanŋe kala to darɗa hen ko kanŋe jiira kene jalba galle o ne yooɗi ha maayi gommi ɗon mbeɗa ndaara galle o mbeɗa ndaara nde gonmi ɗon mbeɗa ndaara galle o mbeɗa lemo ha debbo joɗɗo yalti ɗon ene waɗi wutte bulajo ari fayyam bana men kanko ɗokko o wi nde gommi ɗon mbeɗa ndaara galle o mbeɗa lemo tan ha debbo joɗɗo yalti ɗon fayeyam ene waɗi wutte bulajo banda men ko Sara haalnanno en darogol Sara wi lamɗo hankkadi ne weeri jehen kirsoya kam kono sa wawino hokkudemi jamma goɗɗo mi wuura mi wawa jokkirandema darogol lamɗo yiiɗi andude holko jogori kewde hakkude oɗo debbo e gorko ɗo ko lamɗo wi Sara mokkimo wuura jamma goɗɗo ha jokkiranamin darogol banda men enen koye men en gari ɗo en kalaɗo ha saaha goɗɗo yimɓe gari mi jokkirana bandiraɓe ko noon woto jejjire waɗano ngoɗon waɗani mbaɗe like vidéo kala waɗano abonné kadi yo wat abonné woto luppude épisode aji garoɗi ɗi sabu ko heddi ko ɓuuri welde on mbiyama yo moƴƴere Allah wone moon to gonɗon ene goni ɗo la tabba jere tekkere ɓe nder nde rondaki gacce ñiiri belde e kakol sukaɓe ne gadda so kaɓata tuma koɓe mbi la vie est un combat jusqu'à la mort aduna ko sippiro ha mayde mamma en liɓaka bamma en liɓaka ñalawma hande a wari a darima a liɓaka